assalamu aleykum bandiraɓe heeɗiɓe, amin calmin on e inde Allah joom jamo jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelnigol beele ina mbawa dañjude makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e komin mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol peewal. Gila ko ɓooyi eɗene bitta e bindi annabaɓe ɗi. En jiino Allah longiniri annabaɓe ɓe beele ina binda konngol mum kollirowol lawol peewal ngol Allah waɗi beele bakkodinoɓe ɓe ina mbawa wonde fewɓe e yeeso mum. En jiino annabaɓe ɓe fof jogirino miijo woto e kabaru goto e kala ko winda ko fayti e ngol ɗon lawol dandore. Ɓe bindani miijo mabɓe, ɓe bindi koko ummi to Allah. So Allah jaɓi, hande e jewte men tati garoje ma en eto tongude kala ko jangunoɗen e bindi ceniɗe he. Jangde men hande wiyete ko caɗele bakkat. Ɗum noon bandiraɓe heeɗiɓe, duttoɗen e ngoroni ndi Allah e hoore mum waɗno ndi hono deftere adanne nde e haala Allah, manam tawret mbo Allah lowno e hakkille annabi Musa o. Mbele oɗon ciftoro aya gadana o. Ko ni o wi: e fuɗɗode Allah tagi asaman e leydi. En jii e on aya e wonde ko adi aduna o e malaikaji ɗi e yimɓe ina tage ko Allah tan wodno. Ko Allah woni joom laakara, woni ruuhu ñiiɓɗo o. O ala fuɗɗode, o ala wortorde. Ko kanko woni joom baawɗe, jiyowo hunde fof, ganduɗo hunde fof, baawɗo hunde fof. En jangin e simore adande he no Allah tagiri asaman, leydi, diƴƴe e ko woni e mumen fof e nder balɗe 6. Allah tagani ɗum fof ko neɗɗo mo anniyino tagde o. Ko ɗum waɗi ñande ñalawma 6 o Allah wi: mbaɗen neɗɗo nandinen ɗum e men, yo o jim e liɗɗi, ndiwri, jawdi e kala kullel ladde yentude e kala ko ɓuñata e dow leydi. Allah tagi neɗɗo, o nandini ɗum e makko. Ko neɗɗo woni tagore ɓurde fayodinde e kala ko Allah tagno, sabu Allah tagmo nandinimo e hoore mum. Allah yiɗno ko jokkodiral luggal belgal hakkunde mum e neɗɗo mo tagno o. Ko ɗum waɗi o rokki neɗɗo hakkille beele neɗɗo ina andamo, o rokki ɗum ɓernde beele neɗɗo ina yiɗamo, o rokki ɗum kadi sago beele neɗɗo ina suɓo ɗoftade Allah walla wasa ɗoftade Allah. So ɗum ɓenni, en jangina e simore ɗimmere he no Allah natinirno neɗɗo gadana o hono Adama e nder ngesa keccitba kewba leɗɗe jibinoje joɗɗe e yitere belɗe ñamde. En jiino kadi no Allah tagirno debbo e ƴiyal ngal o ittuno e wirgo Adama o addani ɗum. Adama innirimbo Hawa sabu ko yummum aade en fof. Ko noon Allah barkiniri gorko o e debbo o. Kono noon ngande nde Allah tagi gorko e debbo nandini ɗumen e mum, rokki ɗumen kala ko cohluno, Allah yiɗano tan fof haaɗa ɗon. O yiɗno ko jokkodirde e mabɓe. Holi ko Allah yilotno e neɗɗo mbo tagno o. Allah yiɗno ko ɓe jiɗa ɗum no hakkille mabɓe fof fotiri, no ɓerɗe mabɓe fof potiri, no sago mabɓe fof fotiri, beele ɓe dañja e mum jokkodiral luggal belgal ha abada. En jiino no Allah waɗirno ƴewtidare e yeeso neɗɗo gadana o ngam hollirde to ɓernde mum tolni. Ko adi Allah ina taga debbo o, ko ɗum ɗo o wino Adama: aɗa wawi ñamde e leɗɗe ngesa ba fof, so wona lekki gandal moƴƴere e bonande ki. Woto ñaam e makki, sabu nde ñamɗa hen fof a mayat. Ko noon Allah ƴewtidiri Adama, rentini ɗum, wi jobdi wofde Allah ko mayde sertude e Allah ha abada. Simore tataɓere nde ina haalana en no ñalawma goto seytane, manam malayika caliɗo kalifande Allah o, yehi to Adama e Hawa no annama baajol leydi ni, wiɓe: ko gonga tigi ko Allah wi woto on ñaam teɓɓitte leɗɗe ngesa ba fof. Debbo o jaabi, wi baajol ngol: amin mbawi ñamde teɓɓitte leɗɗe ngesa ba fof, so wona teɓɓitte lekki gonki e hakkude mabba ki. Allah wi: woto ñaame hen, woto meme hen, woto on maayde. Tan baajol ngol wi debbo:
muk on maayata. Kono Allah ina andi nde ñamɗon hen fof ma gite mon pertu mbayotno Allah ni ngandon ko moƴƴi ngandon ko boni. Holi ko Allah wino ma ar e Adama e Hawa so tawi ñaami e lekki o haɗno ɗumen ki? Ko ni o wi on maayat. Holi ko seytaane haali kañum? Seytaane wiɓe on maayata. Holi hen haala ko Adama e Hawa cuɓi gonɗin ɗum jaɓi ɗum? Mbele ko haala Allah walla haala seytaane? Ɓe cuɓino ko haala seytaane, ɓe cali haala Allah ka. Caggal ɗum holi ko Allah waɗi? Mbele ko noon tan o woppiri Adama e Hawa? Ala, Allah waɗi ko winoɓe ko noddiɓe, ñaawiɓe, huɗiɓe kamɓe leydi ndi fof, fuɗɗi riwdeɓe e ngesa belba bawo waɗannoɓe ba. E ngun ñalngu Adama e Hawa ma yina e ruhuji mumen. Ɓe certi e Allah joom gurdam o. Ɓe ngala hay ɗamawu gotu joni so wona mayde e kuugal ha abada, sabu jobdi bakkat ko mayde ha abada no Allah wiruno ɗum ni. E gonga bakkat ko musiba bonɗo. Ko bakkat goto tan waɗno Adama sertude e Allah. Gila nden bani Adama en jibinteki na certi e Allah. Lella diwata ɓiyum soro. Bakkat nana bang yo bang, nana e yimɓe kala, ina halka ɗumen ha abada. Kono eɗen jetta Allah, sabu Allah e hoore mum rokki safara mo ganduɗa so en kutorima ɗum ma sennu en e bakkat ha abada. Mbele oɗon ciftoro fodore welde nde Allah waɗno ñande Adama e Hawa bakkudini nde? Eyi, ñande bakkat naati aduna nde, Allah fodino tellinde e dow leydi dandowo ceniɗo, bawɗo dandude bani Adama en e musiba bakkat e seytane wondude e kuugal ha abada ngal. En jangino kadi no Allah habrirno e wonde ko mbomri jibinta on dandowo, sabu mbo Allah neli ngam dandude bakkudinoɓe ɓe wawa yaltude e iwdi Adama ndi ganduɗa ko moddude bakkat. O foti yaltude koye ruhu Allah ceniɗo o. Hono noon en jiina e Linjil duuɓi ujunnaji caggal nde Allah fodi tellinde on dandowo, nde saha mbo Allah wino o yonti waɗino neɗɗo goto ceniɗo jibinaɗo e aduna he, kono o alana baaba e aduna he, ko mbomri jibini mo. O wiyeteno ko Yesu, ko firti jomiraɗo ko dandowo. Eyi, ko Yesu almasihu woni dandowo ceniɗo mbo Allah fodno ñande Adama e Hawa bakkudinno nde. Ko kanko tan woni dandowo. Duttoɗen e taro men fatungo eno bakkat natiri e aduna. Mbele oɗon ciftoro ko Adama e Hawa mbaɗno caggal nde ñaami e lekki gandal moƴƴere e bonandi ki. Ɓe cañ bermi refi ƴiwi, ɓe kadditi ɗum ngam buumde gacce maɓɓe. Ko adi aɓe bakkudina, ko ɓe ɓalli mehi ɓe gonno. Mbele Allah jaɓi comci ɓe cañatno koye maɓɓe ɗi? Ala, holi ko waɗi Allah jaɓani ɗin comci? Sabu o yiɗno ko holludeɓe e wonde ala hay hunde ko neɗɗo wawi wadde ha sudda gacce bakkat mum e yeeso Allah. Kono Allah waɗini Adama e Hawa hunde ngam sudde gacce mumen. En jiino no Allah suɓirino kullon kon ngala ella, kon mbiyani mbaɗani, hirsi ɗumen, hutti ɗumen, waɗani Adama e Hawa comci nguru, ɓe ɓorni. Ko noon Allah holliri Adama e Hawa wonde jobdi bakkat ko maayde. Allah haɗano tan e hirsude kullon, kono kadi o yamiri Adama e Hawa e iwdi mumen yo kirsi kullon kon ngala ella, mbaɗa ɗum sadak bakkatuji ha ñande Allah tellini dandowo pewɗo o fof. Hono noon Allah holliɓe ko laawol gotol dandore tan woodi, manam laawol sadak timmuɗo mo ƴiƴam mum rufa. Laawol pewal ngol Allah waɗno yamiri wi, aɓe poti ƴewde kullon kon ngala ella ɓe kirsi ɗumen gona sadak bakkatuji. Ɗin sadakeji gonno kono annama dandowo ceniɗo jogornoɗo arde rufu ƴiƴam mum e dow feŋirde he yoɓana bani Adama en ñamande bakkatuji mumen. E ɗin sadakeji Allah fawi e yeeso bakkudinoɓe ɓe mbeelu Yesu almasihu jogornoɗo mayde no sadak ngam yaafuyo bakkatuji yimɓe e wonande gonɗinɓe ƴiƴam makko ɓe. Ko noon Allah holliri peewal mum, sabu fawana kuugal e bakkatuji baɗanoɗi sanga muñal mum. E nder simore rewnde e bakkat Adama e fodore Allah welnde nde, en jangino ko faati e ɓiɓɓe ɗiɗo Adama adiɓe ɓe hono Kayin e Abel.
en jiyino no Abel sakkorino Allah jawgel ngel ala ella hirsi ɗum waɗi ɗum sadak bakkatuuji no Allah yamirirno ɗum ni. Kono Kayin kañum fewjuno ko ɓadorade Allah e feere hoore mum tan o addani Allah ko remno e ngesa makko. Hono noon bindi ɗi mbi jomiraɗo o jaɓani Abel e sadak mum kono o jaɓanani Kayin e sadak mum. Holi ko waɗi Allah jaɓani sadak Kayin o? En jiina e wonde laawol pewal ngol Allah feringol ko ni wi so ƴiƴam rufani yaafuya woodani. Kono Kayin wondano ko kañum laawol ngol Allah feringol. Kayin etirino ko teddinde Allah e feere hoore mum kono sababude golle makko o yeddi Allah sabu o rokkana sadak ƴiƴam no Allah yamirirno ɗum ni. Ko ɗum waɗi Allah saladembo kanko e sadak makko fof. Kono noon Allah jaɓani Abel sadak mum yaafi ɗum bakkatuuji mum fof nangiri ɗum pewɗo sabu Abel gonɗini konngol makko addi sadak ƴiƴam. Abel ko annama yimɓeɓe Allah nangiri fewɓe sababude kaɓɓodiral mumen e Yeesu almasihu dufɗo ƴiƴam mum ngam yobde bakkatuuji ɗi. Kayin kañum ko annama yimɓe ƴeewoɓe wonde fewɓe e yeeso Allah sababude golle mumen moƴƴe cali gonɗinde sadak mbo dandowo mbo Allah tellini o waɗno o. Ha joni ko ɗin laabi ɗiɗi tan ngoodi, laawol Abel e laawol Kayin. Holi hen laawol ngol ndewɗa? Mbele a jaɓi laawol Abel hono laawol peewal jowitingol e sadak mbo almasihu ceniɗo mo Allah tellini o waɗno ngol? So ɗum ala, mbele gonɗa ha joni koye laawol Kayin, manam laawol oñaare jowitingol e golle neɗɗo e sarɗiji diineji ngol. Bandiraɓe heɗiɓe, gande Allah ko pewɗo te wawa hoddude bakkat. Allah wawa wiide Adama e Hawa e Kayin e Abel e yimɓe aduna ɓe fof, goronam on bakkudini kono ɗum ala caɗele. Mi yejjitat mi wiya on meeɗa bakkudinde. Mbele Allah ina yaaforo noon bakkatuuji? Ala. So Allah waɗiri noon, holino bakkudinoɓe ɓe gandirta senare makko? Allah ko ñaawowo pewɗo te ina foti wadde kuugal e bakkat. Njobdi bakkat ko maayde. Ko ɗum waɗi dandowo ceniɗo o maayde sababude bakkatuuji men. Nde o maayi e dow feŋirde, o yoɓi kuugal bakkatuuji men. Ngam jofnude jangde men hande, keɗoɗen ko winda e Linjil ko faati e ngol laawol dandore pewngol ngol Allah lelni. Bindi ɗi mbi bakkat koye neɗɗo gooto rewi naati aduna addori maayde. Maayde reɓi e yimɓe fof ngati yimɓe fof bakkudini. Kono Allah nangiriɓe fewɓe moƴƴere mum, nangiriɓe fewɓe Yeesu almasihu cottuɗoɓe e bakkat o. Ko on Allah fodani wonde sadak ngam yaafuyo bakkatuuji yimɓe e wonande gonɗinɓe ƴiƴam makko ɓe. Ko noon Allah hollir peewal mum sabu fawano kuugal e bakkatuuji baɗanoɗi sanga muñal mum. O waɗiri noon ko ngam feññinde joni peewal makko mbela omo tabitina ko pewɗo kadi kala gonɗinɗo Yeesu o nangiri ɗum pewɗo. Ngati jobdi bakkat ko maayde, kono dokkal Allah ko ngurdam ha abada e nder kaɓɓodiral men e Yeesu almasihu joomi men o. Amin jetta on sabu keɗugol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en jokku e taro men kabaru annabaɓe o, ha jiyen no Allah noddirno Ibrahima ngam nawrude yeeso feere mum fatunde e Yeesu almasihu nde. Yo moƴƴere Allah won e mon, te miccuɗon no moƴƴi e ko bindi ɗi kaali nde mbi jobdi bakkat ko maayde, kono dokkal Allah ko ngurdam ha abada e nder kaɓɓodiral men e Yeesu almasihu joomi men o.